jam Allah hire mon bandiraɓe jiidaɓe jeydaɓe renlaɓe fodde kamɓe fandare to ngolni gonirɗon nden kala e kisal yowne mon en calmini bandiraɓe seŋiɓe ɗo e dingiral men Dadiaba bandiraɓe en garti e yewtere men holko annduɓe mbi tawi woni koɗo men hannde ko Malal Sammba Gise tawi jewten ko toɓɓere holko faate Jojjande Aadee hannde ko ɗum woni toɓɓere yewtere men Malal Sammba Gise mo ganduɗa ko keblowo ko janguinowo ko windiyanke ko wittiyanke tawi jooɗi koto Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie hannde ko kanko woni koɗo men tigui rigui ɗum noon to karallagal to no mbinden ni ko Mamoudou Der to joni ɗo mbatten yewtere nde koye galle makko gonɗen ni ɗum noon omo salmina dendagal wonɓe ɗo e Dadiaba wonɓe e Dadiabaɓe fof kadi ne calminamo tawi eɗen gardi musidɗo men Diallo Amadou Abou gorko mo jiiga jeeri tawi kadi ko jayniyanke koɗo Sahel to karallagal dowrowal ngal woni toon ko Idrissa Saw en calminimo en juurimomo en calmini kadi ardiɓe dingiral ngal hono hoorejo Hamidou Ndiaye nonne kadi Diallo Moussa hoorejo goomu jubbude e dendagal terɗe ɗe kala ga e haalirde nde huufi ɗum ko musidɗo moon seni moon guiɗo moon Iisaa Amadou Jooɓ gorko mo Souraye ɓurɗo andirede avocat Fouta ni joni joni o en mbiyata mawɗo Malal Sammba Gise yo naato salmina bandiraɓe on saaha mbawen yuɓɓinde yewtere nde tigui rigui no hannirta ni ɗum noon bandiraɓe on mbiyama kettuki jaam jaam hiire moon bandiraɓe Dadiaba elle ko Dingiral Jamma Belaa mi salmini goto foof inde mum yettode mum mi juurima mi duyima mi ñaaguima duwaw eyyi ɗum noon mboɗo wiya bandiraɓe o ketki jaam e kadi mboɗo wiya on kadi mboɗo sabbi e jamiroje so Allah jaaɓi on jarama Allah jarama a jarama e salminago ma yuɓɓugo wongo fayida minenne min calmitimama min mbima kadi bisimilla ma e Dingiral he mawɗo Malal Sammba Gise yimɓe hewɓe ne nana Malal Sammba Gise ganda hol gonɗo Malal Sammba Gise hayso tawi a wona ɓurɗo yidde haalde hol kañum kono ene haasi neɗɗo kam innito ande ko heddi ko mbawen jokkude e nadde e namde men ɗe wadde hannde hayso tawi ko innitade so wona wiide hol gonɗo Malal wiye kam Malal yo innito yimɓeɓe ganda hol kañum e on saaha mbawen nadde yewtere nde ɗum noon hayso ko meftande bisimilla ma mawɗo avocat Fouta mi salminima gongol mi salmini kadi bandiraɓe foof mataw mi mbaɗat ko fuutankoɓe keewi ko tan ala ko ɓeyete kaɗo haala a waɗi joni joni présentation tan yoni ko ɗum tan woni ɗon mi wawa ɓeydide kadi ko ɗum saabu woodani goɗɗum woodani ɗum tan ko Malal Sammba Gise ko almudo tan janggowo mo ganduɗa voilà kadi ko maccuɗo Allah ɗo wawde leñol ɗum noon mbiɗa sikki ɗon tan yoni yo Allah ɓe sutura ɗum noon calminama on jiirama bisimilla e golle mawɗo Malal a weltanama kadi min jaɓanima e yondikinade ɗo jiɗɗa yondikinade ɗo naaten e toɓɓere nde amin jiiɗi andude helmere Jojjande Aadee ene nane ene heewi noppi yimɓeɓe kono hannde saɗa yiiɗi firande yimɓeɓe ɓe pamminaɓe holko woni Jojjande Aadee ha moni foof anda hen fodde mum anda hen ko waɗɗi ɗum e ko waɗɗiti ɗum ko holɗum wona eyyi wallahi waɗi fayida eyyi joni noon mi ara e namdal gandal ngal ko holko woni Jojjande Aadee eyyi tiren taw helmere jojjanɗe nde seeka ko jojji ko ganduɗa ɗum ɗo alay saago waɗe wonde jojjude sikki jaafoɗon noon onon woni haalenkoɓe tigui ɓe ne wawi taw no ɓuurimi andude kelme ɗe koɗe pirtata kono ko ɗum waɗi ko wiya jojjude nde ko hunde nde ganduɗa nde ɗo wawade waɗede so waɗaka wodat ko bonni ko ɗum waɗi noon aade o ene jogii geɗe ɗe ganduɗa ɗum wiyete ko jojjanɗe won wiyaɓe ɗum kadi jojjanɗi
fawi han koye gaddinaji to baŋnge noon Pulaar to nde wonnoo helmere nde eɗen naate aara baagal seeɗa to baŋnge alqur'ana ɗum waɗi mbiyeɗen ɗum hakke o no ittaa tan koye haqqe ko haqqa woni noon ko hakke aade kañum e jojjanɗe aade ko gootum eeyi nde wonnoo jojjanɗe kono mbimi ni ko hunde tiinde ɗum taw koto baŋnge helmere nde maadi muɗum ndi holno ardi so tawi en ɓennii ɗon mbiyen jojjanɗi aade ko aade ngannduɗaa jeene hoore muɗum ene jojji kadi o heɓa ɗum te so heɓaani ɗum omo waawi mettinde omo waawi woytanaade goɗɗo emo waawi hay haɓeede heen bon e ndeer ɗum eɗen nganndi aade fof baawɗo wonde e ndeer ngurdam mum wonko yiɗi wonde wonko yiɗi waɗde won kadi ko yiɗi dañde en paami ɗon nde neɗɗo wonko yiɗi dañde wonko yiɗi wonde wonko yiɗi waɗde ɗum ɗon so tawii min ko jinmi dañde ko neɗɗo goɗɗo haɗii kam ɗum tan min kaɓat ko jinmi wonde ko so goɗɗo haɗii kam tan min kaɓat ko jinmi kadi waɗde ko so neɗɗo haɗii kam tan min kaɓat hol sababu min kaɓa sabu hakkam ko jojjanɗam ko hunde jujjuni nde ngannduɗaa nde ɗo mboɗo yiɗi ɗum waɗde te alaa e sago kadi mi tottee ɗum haa timma waasa ŋakkude ahaa noon ndeentoɗen mbaasen faydu ɗum ko mbiyeten ko fodde koko ponmi ɗumatoo mbiɗen koko jinmi waɗde ko jinmi dañde ko jinmi wonde fodde noon koko ponmi waɗde ko ponmi wonde e ko ponmi dañde ɗuma koko waɗɗe am ɗuma noon ko min jeyi e wanaaki sen jokkii naamɗe ma en ngar heen pacciren ɗeeɗoo geɗe fof ko seendu ɗumen mi anndaa so tawii jaabol ngaddumen ngol yoni eeyi a weltanaama machallah ene mbiɗaa en ko neɗɗo yiɗi wonde ko so neɗɗo haɗiima ɗum tan on kaɓat hannde en njii aduna o no lelorii ni e windere nde no yarata ni haa teeŋti ko faate baŋnge haqqe aade no mbiruɗaa ɗum ni wadde noon mbere ko yimɓe fof poti e haqqe ɗee walla alaa ene jogii tan ɓe heerorii ko ɓee tan poti heɓde haqqe ɓe heddiɓe ɓe ngalaa heen ɗo amin jiɗi kadi ngaraa laɓɓitinaa heen ɗo ok donc naamdal banngal fayda ɗum ne artirami seeɗa e ne waawi mi juutnoo ɗon seeɗa noon ene artirami e ko wiyetee cifotooɗe hakkeeji aade cifotooɗe jojjanɗe aade ko oɗon mbiyeten les principal caractéristique cifotooɗe ɗee noon eɗe keewi kono ko ɓuri heen teeŋtude tan ko nayi ɗee woni hakke ko heen gooto fof jibidintee goo firti ko kala jibinaaɗo arde hakke mum woni yaaɓe haa mbii cukalel ne heɓa hakke mum gila jibinaaka taw ɗum waɗii luural hakkunde annduɓe haa ɓe mbii est ce que waɗde avortement ko normal walla wala normal haa jooni ne luurdaa taw ɗon leeraani woni wiyeede gooto fof ne jogii hakke jibineede taw eɗen nganndi ene waɗi leyɗeele ɗe ngannduɗaa jooni ko scanner ari ko debbo so tawii sowiima eɗen ñaago Allah yaafude nde wonnoo kamɓe ngoni yummiraɓe meeɗen debbo so tawii sowiima ene waawi waɗee scanner anndee ni mbele ko ɓiɗɗo gorko woni nde reedu dow walla ko ɓiɗɗo debbo anndee mbele ɓiɗɗo o ne jogii rafi walla alaa rafi woni heen so tawii nganndii so ɓinngel mum jibinaama wonata ko gomngel walla so jibinaama wonata ko boofel walla so jibinaama heen koyngal gooto arata tan ko gootal walla so jibinaama tan ne waɗi ella nde ngannduɗaa joomum yiɗaa ella o walla ne jogii rafi mo ngannduɗaa rafi o so tawii ngel jibinaama wawi tampinde ngel joomum wiya yo bonnu reedu muɗum woni ko avortement ko ɗum woni noon addi luural ko woni avortement volontaire woni wiyaa wonde alaa interruption volontaire de grossesse woni IVG mbele won jaɓɓi ɗum mbele won saliɓe ɗum donc ene woodi won jaɓɓi ɗum won saliɓe ɗum won leyɗeele e ɗum yamiraa won leyɗeele ɗum yamiraaka donc firti ko hakke o hay ɗoon arii haa wonde neɗɗo fof ne jogii jojjanɗi muɗum gila jibinaaka ɗum ko wonande woni heen noon mbiyen ko joomum jibinaama so jibinaama tan jogii hakkeeji mum ɗoon haa maaya noon ko ɗum waɗi mboɗo heewi so mi arii e heblooji mi naamdoo yimɓe ɓe mbiya ɗumen cukalel jibinaangel jooni tiggu e mawɗo jaaroy duuɓi capanɗe jeenayi hol heen ɓurɗo hakkeeji eyi ɗon ko haaldere mi arta kadi konngol jaafoɗon noon ma juuɗe ɗum pacciraa laaɓa mi arta jooni eeyi to ɗoon jaabol muɗum so tawii mi naamdiima ngal naamdal jaabol muɗum ko kamɓe fof poti hakkeeji
kamɓe fof poti jojjanɗi poti hakkeji tiggu jibinaɗo joni joni o jaarowo duuɓi nogas o jaarowo duuɓi temedere o jaarowo e duuɓi capanɗe jeenayyi o kamɓe fof poti to baŋnge hakkeji to baŋnge jojjanɗi hay heen goto ɓurani goɗɗo ɗum ko wawi wonde fof heddi noon ɓe ceerti koto goƴaji heeɓa noon enen payda hakke walla min jojjanɗi e goƴa wona gotum eyyi mi enen joni wonɓe ɗo e ngal ɗo dingiral dadia ba so tawi ko baŋnge hakkeji woni jojjanɗi enen fof poti kono to baŋnge goƴaji en gona gotum goto fof jogi goƴa mum ko jiiɗa e goƴa goɗɗo on sifotonde wonde nde woni caractéristique ɗimmo o ɗum ko hakke aade kala ɗo mbawɗa yaade aduna he ko même hakke oto jogui ko on joguiɗa yeru tan so tawi mi wi joni min malal gonɗo ɗo e Nouakchott ɗo e oto biyeteɗo Joe Biden gonɗo Amérique président Amérique o hola men ɓurɗo hakke ko minen poti hakkeji minen poti jojjanɗe heddi noon ko beele min kebdiɗe walla min kebdani ɗum ko goɗɗum ko haala gotka ne waɗi kadi faccere muɗum hawnaki e nder yewtere min gar hen kono noon kadi min jiida goƴaji eyyi kono to baŋnge jojjanɗi kam wiyete ɗum waɗi wiyete noon les droits sont universels woni kala ɗo mbawɗa yaade aduna he hakkeji gonɗo e Nouakchott ɗi ko ɗin goni to Mali ɗin goni to Guinée ɗin goni to Amérique ɗin goni Dubaï ɗin goni Arabie Saoudite ɗin goni Israël ɗin goni partout hakke waylotako donc article uji capanɗe tati ɗi déclaration universelle ko jogiiɗi goto fof ene jogii hen kañum jeeyiɗi so tawi laawol rokki kono sifotonde tataɓere nde hay goto ala hattan hadde neɗɗo jojjanɗi mum hadde neɗɗo hakke mum woni mi ara tan wima Iisaa Jooɓ an de ala hakke wadde ɗum mi ala on hattan hay goto ala on hattan hay so laamɗo ala hattan hadde neɗɗo ordinaire no Malal ni walla no goɗɗo ni hakke muɗum ala on hattan laawol yamirani ɗum heddi noon ko e sarɗi so wona tawa kanko mo joom hakke o won ko waɗi ene luundi sariya walla ene luundi luwaji o ñaawe ñaawore rewde laawol kadi ɗum kadi ko on condition won ɗon o ñaawe ñaawore rewde laawol woni o addi tribunal o monde avocat makko o namde o faccira e ko nandi hen ɗon omo wawi so tawi ko toñɗo o soke woni hanka liberté makko on hakke liberté mo jogino heɓtama walla o fawe alaman woni hakke ngaalu ngu jogino ngu kadi heɓtama o totta itta ngaalu makko o totta e gueɗe mbaɗe noon donc ko ɗum woni o nde ɗon hono siforonde tataɓere nde siforonde nayaɓere nde mi arta oto juuɗe siforonde nayaɓere nde ko hakkeji koko jokkodiri koko timmitinodirta no mbiyane sen jiiɗi mbiyan ɗum woni yeru tan mi hokka yeru ha ɓuura labde mi wiye Malal an de a rokkama hakke ñamde kono ala a kaka hakke yarde ay ɗo joni kala hakke mo kaɗaɗa way kono baalil manna ni eɗen gandi kono baalil manna sa fooɗi tan fo rewa e ma kala hakke mo kaɗaɗa ene wawi bonnorde hakkeji goɗɗi ɗi sen dokki yeru tan mi wiyama ɗo joni Malal an ala hakke kayitaji somi ala kayit mi wawa yaade banque somi ala kayit mi wawa janngude somi ala kayit mi wawa liggade somi ala kayit mi wawa wadde certificat de mariage somi ala kayit mi wawa ɗannade e ko nandi ay firti ko haɗede kayit nde tan haɗima hakkeji goɗɗi kewɗi ɗi ponnoɗa jogade ɗum woni hakkeji koko jokkodiri kala hakke mo kaɗɗa neɗɗo a bonnori hakke goɗɗo ko ɗum waɗi wiyede hakkeji koko nangodiri koko ceŋodiri koko timmitinodirta no baalel manne ni kala hen ko poɗɗa tan ko heddi fof rewanma ɗum ɗo woni sifaji ɓurɗi tengtude ne waɗi sifaji goɗɗi ni mbaɗeteɗi hen kono ɗi kam ɓuuri tengtude goho hakke ko hen neɗɗo jibiɗi neɗɗo fof ko hen jibiɗinte firti yimɓe fof poti hakkeji deuxiémement ɗimmol jaafoɗon kala ɗo garɗa e leyɗele he hakke mo giɗɗa to ko on hakke joguiɗa ɗon ndiɗon leydi kala kadi neɗɗo joguiɗo hakke mum hay goto ala hattan heptude on hakke e nayaɓo o noon wonde hakkeji fof koko nangodiri koko timmitinodirta ko gotum eyyi so tawi noon jiiɗi kadi ene mbawi ɓeydade faccirde gueɗel hen fof ha ɓuura kadi laftude fawade tan e juɓɓudi moon de ɗaccon haqqe en saji mboɗo jumdoro hono dani en eyyi tongol ngol kam yimɓe fof poti hakkeji fof heddi noon jiida goƴaji ko wawi wonde fof so boɗejo so ɓalejo so olo so basɗo so dañɗo so lamɗo so miskine Allah
so demowo so gawowo so gaynako so ministre so kala ko wawi wonde e aduna yimɓe fof poti hakkeji poti jojjanɗe fof heddo noon ne waɗi condition ngaji jaadoji hen ɗi ɗin eyi so tawi yalɓe sutura accon hakke noon allahu alam kono kewɗen mbiyatni ko allah tan andi pi tigui rigui wonde yimɓe fof poti hakkeji poti jejjande ɗum ɗo ko ɗum yiyande ko miijo addago lelna yuɓɓina miijo ngo mbere ko enen ɓaleɓe juɓɓinigo walla ngo ummori en koto leyɗele tubakoɓe walla koto arabeɓe hol pelle jooɗiɓe micci ɗum juɓɓini ɗum ha hande yimɓeɓe mbawi naftorade ha moni foof foti wawde andude hakke mum hande eko waɗɗi ɗum e aduna gonaɗo eyyi jarama jaafoɗon nde sahaji mboɗo leela arde e namdal ngal nde wonno komi pecciɗo ga won sa fo min kadi noddomi ga namdo wonnama tan mi arta toon eyyi ene wayno ko fate jojjande aade eɗen gandi garten taw eno aduna men wano nden aduna wano nden ko heeɓi ñugga tan wawi wara ko noon aduna fof wano nden wona enen tan ɓaleɓe wona waɗeɓe tan wona fof ko surtout guerruji mondial ɗiɗi baɗɗi ɗi woni noon nana premiére guerre mondial et deuxiéme guerre mondial ko gueɗe kantoriɗe mbaɗa hen kadi ko yimɓe mbiyani mbaɗani kadi lefta hen haala ñallal ngal hannde ɗo toon to Japon to wiyete Hiroshima e to wiyete Nagasaki ko guri ɗiɗi ɓe ganduɗa bombe atomique woni bombe mo ganduɗa so tawi hannde joguiɓe ɗum ɓe so pettini ɗum aduna fof ne wawi mayde lawol gotol on hono ɗin bomboji hay on bombo ni nde wonno ko koybunoɗo mbaɗano toon ha e ñallal ngal hannde ngal won jibinteɓe toon ngara tawa ngala cuhli walla jomum jibine ala nofru walla ni ala noppi ɗiɗi fof e ko nandi hen nde wonno on bombo waɗi ko produit goto nan nder ko produit chimique wiyete walla ko radioactif wona hay chimique ko radioactif o noon ko so tawi naate e neɗɗo o bonnat ƴiiƴam mum bonna ko saaboto mbaadi mum ko saaboto ƴiiƴe ko ƴedda ɓanndu mum e ko saaboto geɗe mum fof jaffa ɗon haa ni won wiyoɓe ɗum kam ko passage tan hakkunde laañe jaafoɗon noon wona yawaare kadi wona e dara won wiyoɓe eɗuma tasias eyi ɗum kam mi haala ɗum haa nanon sabu min kaalowɗo hen noon mi jeyama yimɓe yinnoɓe yaa toon gam namdoya ɗum ɓe mbi min natta te ko ɗum haɗi ɓe nannude min toon ɗum ko hakkullaji tan wonno jaafoɗon mi yiiɗa junnade e on fannu no feewi sen gummima toon ni to tubakoɓe to en garti e meɗen eɗen nana sooma diane wiya so pullo riddi pullo bandum ha nanɗim haadima hono gaska yeeyi ɗacci ɗum foolama eɗen gandi kay so tawi pullo ko ƴoƴƴo wonno wona bandum riddata wona wonnoon ko nden hakkillaji men ko ɗon tollino koye goto fof yo fi bandum yo war bandum hepta jawdi mum hepta rewɓe mum hepta gueɗe muɗum fof eyyi nde wonno ko heeɓi ñugga no mbiɗen ni ala ko wawi wara heeɓi ñugga wonno aduna o noon nde yaaha ɓooyi e annduɓe micci mbi ɗum ɗo wona laawol sabu neɗɗo no wayi teddude ni waɗe tan no pullel ni aɗa weela tan aɗa hirsa aɗa weela tan wara aɗa weela tan fella ɗum wona laawol yo iw yo dokka ɗo haa wonɗo ɓe njii ɓe juurni ɓuran ni ɓe tawi tan ɗo Allah wi wala qad karramna bani adama ko jokki en jarani eɗen naftonde wona domaine meɗen wala qad karramna bani adama min Allah mi teddini ɓi adama woni aade ewa ɗum ɗo fof noon jiida e to banggue hay defte chrétien ji walla defte jaboure en keddiɗe ɗen fof kaali ko way noon nde wonno fof gummi koye Allah e yanti hen kadi jannguɓe to banggue philosophie kadi kañumen ne jangi toon wonde aade ene foti teddinede ene foti hormede ko ɗon noon ñande sappo lewru décembre hitande ujunere e temedde jeenayyi 1948 ko noon de 1948 eyyi e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeetati wono aduna o fof jooɗi wona ɓaleɓe tan ala ko aduna o fof leɗɗe aduna ɗe fof jooɗi toon to Nations Unies ɓe mbi alay saago ko wiyete ko déclaration universelle des droits de l'homme waɗe ko adi ɗum ni won texte uji goɗɗi won binnanɗe goɗɗe mbaɗanoɗe
gila e sartuji goɗɗi ɗi ngannduɗaa ne kaalatno haala yo hakkeji aade ndene kono oɗo texte ngannduɗaa nde ɗo winnande mawde wiyeten déclaration universelle des droits de l'homme woni hawraande adunayankore ko faande e jojjanɗe aade ko 10 décembre 1948 winda hawra hankkadine yo horme woni heen ko kuule 50 no paamirten ene wayno ko nden hankkadi wiya ko heddi hen ko yo yimɓe kormo hakkeji aadi ete yanti hen mi jokka ɗon seeɗa hono tundu fof walla mbiyen continent fof eɗen mbaɗi eɗen nganndi waɗi ko continent ji 5 Afrique ko heen jaa Europe Asie e honandi hen Océanie e geɗe mbaɗ noon e Amérique donc ɗiɗo continent ji woni ɗiɗo diwanuji mawɗi comme ko Afrique o woɗi en kañumen fof ƴoogi e nden windande wiyetende windande aduniyankore nde woni hawraade aduniyankore woni déclaration universelle des droits de l'homme kañumen fof ƴoogi heen kuule mumen mbaɗi kuule keeroriiɗe diwan men mo ngoni o diwan o kadi no woniri ni Afrique joni sen dokki yeru leydi fof wonde e ndeer Afrique tumni e ɗeɗon kuule kadi windi constitution muɗum woni ko mbiyeten constitution ko ay sen ƴetti joni constitution Mauritanie no woniri ni tumni koye on nden winnande e rutti kadi tumni e sharia islamique nde tawno ko diine meɗen eyyi fitti ko ala leydi wondi aduna he wonde kuule lundiɗe ko on déclaration haali ko won noon meɗɓe wiidemi wonde hol sababu eɗen mbiya wadde ɗo e Mauritanie kala Mauritanajo ma wona julɗo alors que déclaration e nder article mum 18 woni kuulal mum 16 wi ko neɗɗo fof ne foti suɓaade diine muɗum mo wela ayi ɗo joni ene wawi sikkede ko contradiction ene wawi sikkede wonde ko haalde yedduto hoore muɗum kono ala wona haalde yedduto hoore muɗum enen eɗen jogii constitution woni kuulal leydi tengtugal dowrwal ngal ngal wi ko Mauritanaji fof foti wonde ko julɗo ko ɗum waɗi woni leyɗele kañumen mbiyata ko leyɗele layi woni jomni wela mo diine wela fof hutoro so yiiɗi hutoro diineji men nderi ɗi allaji men ɗi ɓoyɗi ɗi so yiiɗi yo hutoro yo won chrétien so yiiɗi yo won bouddhiste so yiiɗi wona ko wela fof ko ɗum waɗi leyɗele kewɗe nan ɗo joni ene waɗi juif en ene waɗi yimɓe ɓe ngannduɗa ko yahude en e ko nandi hen bon mi yiiɗa haalde leyɗele ɗe ɗe nganndi ɗen ɗo e taari en e nder ɗum noon enen kuulal dowrowal Mauritanie woni constitution nde waɗa nde en gooti mbiɗen en jaɓi eyyi ɓayre en jaɓi firti ko enen cuɓi wonde islamiyankoɓe donc ɗon woni ko sikkire contradiction kono wona contradiction a wawanaka ala ko constitution wootama aduna fof wono Mauritanie fof wooti wi jaɓi oɗo constitution ene haali hen haala ɗo wiyete wonde ko neɗɗo Mauritanaji fof yo won julɗo ko ɗum woni alhaali o ko ɗum waɗi noon toujours enen Mauritania fof ken musulman ji hayso joomum ne jogui inde chrétien ko musulman tan wiyete par ce que mi tawi to Agjuge wonɓe rewɓe tawmi toon mbiyete ko Madeleine kam enen nganndi inde catholique en kono noon jomumen ko julɓe ko ɓiɓɓe julɓe donc ayi gueɗe mbaɗ noon Maurice en nan toon e gueɗe mbaɗ noon nde tawno eɗen jokkodirno e tubakoɓe no feewi mi yiiɗa juutnade ɗon no feewi nde wonno kadi ne namdi wone gueɗe ja fuɗɗi de mboɗo heewi haala seeɗa o nannima famnima kadi ari hen kono eɗen jiiɗi duttonoɗa hen seeɗa tan e wonko jangguinɗa ɗo ha heɓɓiti a wi koye nder leydi men Mauritanie nan toon woni tasiyas won jiiɗino yaade toon gam waɗoyde hen wittoji ɓe calina toon eyyi so tawi a wawino arde hen e famminde min ene moƴƴi so tawi kadi gantu waɗi jokken yewtere nde garten e namde men bon Iisaa Jooɓ hannde ka baɗone gar neɗɗo ha daña loggade joom saret tellomi tellaki eyyi bon mi ɓurani yidde nawto yen toon nde tawno wona ɗum woni fandare yewtere men hannde kono mami rokkon tan maale ɗiɗi ƴewta ɗum beele maale ɗi ne ngoodi walla ngoodani ko ɗum saabi ɗum wonko woni ɗon goo eɗen nana heen saaji maayiɗele toon ɗe ngannduɗaa hay goto annda ko saabi ɗumen wona rafi mo joomum anndirano voilà joomum tan sanko fawngo toon seeɗa tan lelo seeɗa tan artire ga sanko ɗum ko fannu gooto fannu ɗimmo son teskima liggotoɗo tasiage waɗata toon ko ɓuri jonte ɗiɗi ɗacce kadi arta ga waɗa ga jonte ɗiɗi fofto eyi wonko woni ɗon wonko saabi ɗum sabu liggeyi kam hewno wonde ko mboɗo daw mboɗo jippo ha weekend
mbaɗa waawi yaade mi arta so ɗum alaa so tawii mi heɓii congé mi yaha kono noon wiyeede a liggeema jonte ɗiɗi yaha foofto e jonte ɗiɗi ngarta ɗon ni fonno yimɓe ponnoon naamdaade holko saabii ɗee geɗe donc ɗum hay goto naamtaako ɗum nde tawnoo wonmo jeefidanno mbaɗa haalano mbaɗi expliquant ɗum caɗeele gonɗe heen nde eeyi o wii kanko wondaaka ɗum l' essentiel ko yoddo yo yaa toon daña kaalis par ce que ene waɗi kaalis a haani waɗi kaalis kono mbele battande ɗee ne mbaɗi mbele ene waɗi battande tigi rigi eeyi ɗum ko caɗeele ko ɗum waɗi ɗum mbiyama société civile woni min mboɗo jaa e heen mboɗo jaa e yaaɓe haa toon min njiɗi wonde komin jinnoo naamdaade ɓe mbiyi ko min naata bon nde wonno ɓe nganndi komin naamtoo ko holɗum kadi wonaa minen tan heewɓe kadi njeyi toon ngam naamdaade caɗeele ɗee kono dal e jaɓaani naatoo ɗum noon yo woru noon yo Allah wiye sukara jokken yewtere meeɗen ɓuri par ce que ɗum en mbaawnaade toon jooni mi annda so tuen paamodiri heen on jaaraama andi e ndeer naamdal ene jibina jaabol kono e ndeer jaabol kadi ene jibina naamdal ko ɗum tan umminen heen mataw ko e ndeer naamdal men e jaabol ma jibini heen naamdal naamdirɗen ɗo en paami tigi rigi wadde heewɓe ko ɗum duñaten ɗumen ɓe mbiya yomin dañ kaalis sabu en ɓooyinani tajas ne waɗi produit chimique min kaldo e mawo mi dañi musidɗam goto ko tubako noddimo nannimo ha bureau mum wimo ɗo sa liggima ɗo so woni hitande walla duuɓi ɗiɗi ƴeewoy mbaɗoya goɗɗum saabu minen wonɓe ɗo ɓe hitande foof min jahat caggal leydi min lawƴe min mbaɗe lavage min pewnite hamin peewa walla somin jeehi woɗɓe garta eyyi min gonata ɗo lewru walla so heewi ko lewru haɗata eyyi ɗum ko yidde tengtinde tan ko kalɗa ko hande ko wargoji ene keewi e aduna he hande pelle darniɓe hakkeji aade woni droit de l'homme no woodi no mbiruɗa ɗum ni kuule tafama nandire waɗama leyɗele foof ciññini tugnima hen mbaɗi constitution mumen kono sen ƴeewi hande wargoji e toñangueji ene keewi mbete neɗɗo ene jogui hakke halfude neɗɗo hono mum mo ganduɗa ene jogui hakke hono no joguiri hakke ni toñamo fiyamo waramo tawi kadi hayso wullitima o dañata walliteɓe kadi hay hande wiyeɓe haqeji e droit de l'homme hande enene puttini guite mumen ene ƴeewa hande bonandeji walla caɗele gonɗe e windere nde tawi kadi ko yimɓe pawete ɗum kadi ko yimɓe hono mabɓe pawateɓe ɗum wallahi wona lawol heddi noon ko joom hono daraniɓe hakkeji aade ɓe jogui tan ko haala ngala doole te tawno e ɗum namdi ngalu kewngu e ɗum namdi doole e ɗum namdi kaɓirɗe e ɗum namdi fof e kadi ayne waɗi ko wiyete ko hono souveraineté leydi joni ko ndi wawi wonde fof e laamu mum ene wawi wadde leydi mum ko wela fof leydi gondi suusa haalde hen ana de en paami ɗon de leydi gondi suusa haalde hen ko sahaaji noon leyɗele mbaɗen Amérique ɗi ngara kañumen mbiya aha ndiɗo leydi ko waɗi ko wona lawol alay saago ɗum itte naggam tatak dani ɓe dutto kadi ɓe jahata conseil de sécurité woni Nations Unies mbaɗaɗo ene waɗi toon nokku ko ganduɗa wiyete conseil de sécurité ko kañum ko woni renata kisal aduna o kono toon ne caɗele gonɗe toon de ko wonɓe toon mi hokka tan juura ha ɓuura labde ay Mauritanie joni walla tan ƴeewen ɗo ɓuuri feeñde joni koto Mali joni kañum wi ko weldani Français weldani Amérique ɓuuri weldude koye Chine e Russie pourquoi par ce que ɓen ene jogui to Nations Unies to woni to mbimi conseil de sécurité to woni dental walla men goomu kisal ngu eɓen jogui ɗon ko wiyete droit de veto holko woni droit de veto woni eɗen mbaɗi fedde ɗo joni Dajaba e nder Dajaba he ene hen yimɓe joyo ɓeeɗo enen fof Dajaba sen mbi yo ngal ɗo dingiral wattu waɗede musique ɓen joyoɓe hen goto so wi ala wattaki musique tan wattaki kala ko pellitɗen so hen goto tan wi ɗum ɗo wonata ɗum woni ko presque jomum wiyete ko jogui droit de veto par ce que ɓen nde wonno nde Nations Unies waɗi hen nde ko kamɓe joguino kalis ko kamɓe ɓurno he doole ko kamɓe kadi presque ni mbiyen en wona kamɓe tafi kono noon kam ko kamɓe tan gardino te ha joni kadi kamɓe tan ɓuuri hettude hen ko ɗum woni probléme o noon ko ɗon woni caɗele ɗe yimɓe halfinaɓe to banggue woni daraniɓe droit de l'homme ɓeɗen caɗele mumen
ko ngalaa doole ngalaa kaɓirɗe ngalaa ngalu muɗum jogii tan ko haala haa kaala noon ndenoosa kono ɗum wota haɗi en ndenoosa de wota haɗi yimɓe haalde ɗum ɗo de waɗiama wonaa normal ɗum wonaa normal tan so heewii gese so heewii noppi yimɓe tan hawnaaki ma won ko ɗum jibini kono noon ko ɗon tan kam woni caɗeele ɗe halfinaaɓe reende ndeenka droit de l'homme ndeenka hakkeeji aadi ɓe ngalaa doole te laamɓe ɓe laamiiɗo heen fof yiɗi tan ko jooɗaade eɗen nganndi hay woni heen ni wiyeteeɓe wonde change constitution ŋaaji ko nanndi heen woni change kuule leydi donc ɗum fof ngam yidde jooɗaade yidde ɓooyde tan e ko wonaa ɗum ni won leyɗeele gonɗe ɗo tawa dormi asa woto juutde jafuɗeede mboɗo heewi haal seeɗa leyɗeele ɗe ngannduɗaa ni kañumen mbaɗi ko kuudetaaji nana laami mbiye on mbaɗi kuudetaa ko noon ɓooyee ɗon ndaro noon ngadda heen miijuuji goɗɗi wonde alaa waɗi min ɓooya ɗo naggam taata ko ndaani ɗum fof yiɗde jooɗaade tan wota e goɗɗum kala kaalnoma haa wonaa ɗum haalnani ko gonga eyi sabu laamu darnde mum ko wallude ɓesngu haa wuura nguurnam moƴƴam ngonɗuɗo e ndimaagu yo ɓesngu ñaam yo yar yo janngu yo safro sella yo wuuro nguurnam ngonɗuɗam e wellitaare ko ɗum woni normalement liggey laamu e reenande ɓe hakkeeji maɓɓe haa timma ko ɗum devoir muɗum ko ɗum fodde to baŋnge laamu ewa kono noon kadi ko alaa e sago foti wonde ko wiyetee communauté international ko woni leyɗeele mawɗe kufɗe aduna o ɗe ɓenne kadi ɗum kadi koko waɗɗi mumen alaa e sago mballa ɓesnguuji ɗi haa mbaasa dumbeede haa mbaasa tampineede haa mbaasa lorleede ewa darniiɓe hakkeeji aadi ɓee noon ɓeen wonaa force ko enen njiɗi tan wallude ɓesnguuji ɗi kono ngalaa ɗum doole sabu alaa ko mbaawi waɗde wonniiɗo joomum haalata hunde ni sokete eɗen nganndi kadi ɗum keɓii leyɗeele men ɗi fof no liidori wonɗo joomum haalata ni dénonce wiya on ɗum ɗo wonaa laawol waɗaama wonaa laawol joomum jagge soke so haa ni ɗum ɗon eyi wonɓe nganndaa ni kañumen mbara kam eɗen nganndi leyɗeele mumen nan ɗo joomumen daranto ene haɓanoo hakkeeji aade kono ware donc ɗum kadi ko caɗeele firti ko manquere doole kamɓe hono darniiɓe hakkeeji aade ɓe kono kay laamuuji ɗi so tawii laawol rewaama ko kañumen ponnoo reende hakkeeji aade ɗum woni minen nante mbela seɗa nana ko wiyetee état droit o état droit woni leydi reendi hakkeeji ko leydi goo ɗi ngannduɗaa loi yimɓe fof poti heen alaa min komi ɓii ministre so mi waɗii ko boni mi moftete ñalawma gooto tan woppe ɓaya ko ɓii demoowo so waɗii ko boni sokete hitaande walla duuɓi ɗiɗi donc ɗum déjà firti ko leydi ndi hormaaki loi alors que loi wiyaa ko nul n'est au dessus de la loi hay gooto wonaani dow loi yimɓe fof non les loi ko loi wi kadi fof ko ɗum poɗɗen ko dewde ɗum e yanti heen kadi état de droit ene wona kadi leydi ngannduɗaa ene seerndi hono nokkuuji woni nokkuuji jooni no paamirten ene waɗi gouvernement ene waɗi assemblée ene waɗi ñaawooɓe assemblée woni suudu sarɗiiji ko kañum taƴata sarɗiiji woota ɗumen wiya oɗo sarɗi waɗaama ɗo ewa hono gouvernement ko kañum tabitinta sarɗiiji ɗi woni kañum appliqueta ewa ñaawooɓe noon kañumen ko kañumen ñaawata so tawii woodii ko puɗɗo laawol kono noon heddi ko ñaawooɓe mbaawi ñaawde gouvernement wiya alaa ko ñaawɗon noon ko feewaani firta walla ni hade mbaasa wiide alaa ni rewa less tan ɓe ñaawee hay soko ñaawore fenaande ayi firti ko ɗon alaa indépendance moƴƴi ko waɗa indépendance de la justice waɗa hakkunde assemblée walla parlement no mbawɗo wonde fof so assemblée sénat hakkunde muɗum woni ko wiyetee pouvoir judiciaire ko woni toppitiiɓe ko faati e sarɗiiji ɓee ɓeeɗoon e ñaawooɓe ɓee e gouvernement o gooto heen fof tawa ene jogii rimɗi e golle muɗum hay gooto wiyataa ɗum waɗir ni walla waɗir ni mi anndaa so tawii haalam kaa ne faamnii e faccire ngoo no waawi tawaama probléme de terme uji ɗi ngoodi tan ɗi ngannduɗaa ngam firde ɗumen e pulaar ne waawi satta seeɗa nde wonnoo minen komin janngoɓe tan taw min wonaa humpitiiɓe geɗe ɗe donc ɗum ɗon so tawii woodaani e leydi fii to wonaa état de droit wonaa leydi hormiide hakkeeji aadee ewa donc leydi ma hormo hakkeeji aadee goo aadee fof tawa ne hokke hakke mum haa timma e yanti heen kadi tawa luwaaji ɗi wonaa ene fawee ɓeeɗoo ne fawetaake e ɓeegal e tati kadi tawa hono assemblée ene jogii ndimaagu waɗde golloraaɗe no welira
tribunal jogii ndiyama gollorade no wilira e gouvernement han jogii ndiyama gollorade no wilira ɗum so woodi leydi tan ɗaccaama wayi noon tan fitti ko ndin leydi ndi gonmi hakkijaade kono mboɗo sikki hannde e aduna men o mi sikkaani so tawii woni leydi waadi noon hay leyɗele biyoje hannde kañum fof ni konmi hakkijaade e leyɗele mawɗe ɗe ɗen fof ɓuri bonde yalla ɓayi suuɗata aɗo haaltaa ko deƴƴataako paami tigi rigi en ngartat tan yewtere nde nde fuɗɗiima woɗɗoyde yimɓe paami ko wonaa laawol fotaani wonde famɗeende doole ene jeyaa heen manqueede ngaluuji ene annda geɗe keewɗe nandere heen ko ɗum caɗeele wonande renndo ngo hannde waawde yuɓɓirinde to baŋnge laamuuji men haa to daraniiɓe en baŋ yo baŋ kadi ko ɓuri heewde yimɓe ɓee goo fof hillanii ko hoore mum natti woƴeede heddiiɓe ɓee naamdal men ngartiren tan ko ene jogii haƴƴe fodde nde neɗɗo foti waɗde haa waawa heftinde holko woni haƴƴe makko e fodde makko kankone ko faare baŋnge haƴƴe Jojjande Aadee ko holɗum wallahi ko naamdal moƴƴal ene moƴƴi mbaawen seerndude hakke e fodde woni ko wiyetee droit et devoir wonaa gootum en kaali naane holko woni droit woni holko woni hakke o sikki tan en paami ɗum wona jooni noon holko woni devoir woni holko woni fodde koko waɗɗe e neɗɗo ko ngannduɗaa ɗum ɗo alaa e sago neɗɗo o waɗa ɗum ko ɗum waɗi ene wiyee wonde fodde ma so tawii a heɓii hakke ma haa timmii kaaɗataa ko ɗo fodde ma fuɗɗii ɗo woni ɗo hakke goɗɗo fuɗɗii ɗo tawde en mbii wonde hakke koko jiɗɗaa wonde ko jiɗɗaa dañde ko jiɗɗaa wadde fodde koko poɗɗaa waɗde ko poɗɗaa dañde e ko poɗɗaa wonde e ndeer ɗum noon to baŋnge foddeeji woni to devoir uji to ene waɗi fannuuji ɗiɗi ɗi heen fannu gooto ko alaa e sago so a waɗaani tan ana waawi ñaaweɗaa hono juge ɗaa ñaaweɗaa tan dal paweɗaa no hokka yeru ɓuri laabtude min jooni ngonmi ɗo koye suudu galle o ne waɗi courant o ko Senelec tokkiɓe ɗum Senelec o so tawii addii kam facture wii kam aan de courant o a ñaamii hakke kono wona ujunnaje 10 so mi yoɓaani tan ɓe kuppat eeyi tan ɗum kam alaa ɗo rewere ni walla ko min liggotooɗo mboɗo foti dawde ñande fof mi dawaani hannde mi addaani dalilu ɓe mbaawi taƴ ɗum e jobdam e salaire am ɗum ko mi waɗaani foddam par ce que foddam ko dawde mi waɗaani foddam ko yoɓde courant so tawii facture arii ɗum noon ɓayde mi waɗaani foddam noon ɓe pawayi mi fawi kuulal ngal woni hankadi ni mi ɗumnini mi fawaama mi faamirte alaa e sago kadi mi ɗowtoo ɗum ko pawaami ko eeyi ɗum ko fannu wiyetee ko devoir à caractére d' obligation bon ko nande waɗa français ɓe firta ko noon njaafoɗon ko firti ko huunde ko fawre ko alaa e sago so waɗaani tan kuural fawetaama jooni kono ne waɗi devoir goɗɗo fodde wonde nde wonaa fodde nde ngannduɗaa so a waɗaani ɗum a fawetaake jooni a rewnotaake e laawol alaa hassiɗe rewne e laawol wonaa ngol ɗoo laawol wonaa obligation wiyetee ko devoir moral bon moral a wonaa jaarkinooɗe nan ɗo kañum ɓuri waawde firo ngo e piro ɗum so en nanii moral tan jillii ko faate neɗɗankaagal seeɗa jillii ko faate alliyankaagal e ko nanndi hen so mi rokkii ɗoon kadi yeru ndeke noon alaa e sago neɗɗo annda hakke mum haaɗi koɗo hakke goɗɗo fuɗɗii ɗo so mi hokkii yeru goɗɗo jooni min mboɗo woni e gallam mi adda chaine musique mi fawa ɗoon mboɗo fawi heen Bamaal heen Youssou Ndour heen Abou Djouba heen ne welimi par ce que gallam ngonmi ko droit am ko hakkam heɗaade gaaci jinmi wela heɗaade ɗi so mi welaama kadi mi ɓeyda volume o haa sukka noppi e kono noon so tawii won koddiiɗam woni sara ɗoon ko keɗotoomi gaa ko ene waɗi ɗum dérangé no feewi soit joomum yiɗaa gulale keewɗi walla woni koye julde walla woni koye wirdude walla woni ko walla joomum sellaani e ko nanndi heen ɗum ɗoon jooni fotaani wonde min ne potmi ko goonga yomi heɗo ko jinmi heɗaade ko kono yo won ɗo kaannomi ɗum so ɗum alaa so mi ɓurtinii ene waawi tooña goɗɗo mi yaɓɓii hakke muɗum won jogii kañumne hakke alaa sago ɗum kadi teske eeyi ko ɗum waɗi toujours son teskiima normal o so laawol rewaama
wiya ko saɗa waɗa hiirde walla ko nanndi heen aɗa foti jogaade autorisation police o heewi bo ɗo kam jooni e Mauritanie ni wiyetee ko yo darto minuit bo hay sinno Allah ɓe suta tan noon geɗe ɗe njaarata en kaali ɗum naane wonde état ji ɗi wonko mindata tabitinta eeyi wiira yo darto tel heure tan ko añje goo woto musique dérange ude woɗɓe e ɗiɗi kadi woto wonɓe toon ɓe njalta kawre taƴooɓe geɗe goɗɗe geɗe donc probléme sécurité ne ɗoon probléme dérangement ji ne ɗoon probléme geɗe goɗɗe kadi noon ɗoon bon enen noon en keewaani faamde ɗum ɗon fof bon yo Allah ɓe sukkata mi hajjunaaɗo ɗon no feewi nde wonno sen mbiɗen lokite tan e mbi wonno mbiyetaaɗo socca horde ma tan no yulata ɗum accir noon wona horde lawƴi tan joƴƴinaa kono so tawi waɗde socca saalnaaka no yulata Allah jarama mbattinten namdal men tan hannde ko ene jogii hebloji ɗi kewɗa wadde e on tuuma aɗa heewi artude heen jeeya koye hakkeji aade yimɓe funtoɓe yimɓe tampanooɓe doole mumen tan e yimɓe moni fof ene jogii sifa mbaadi no neɗɗo o wayata tawi jiida e goɗɗo kono e nder heen kamɓe fof gofo no wayi ene yiɗi funtude goɗɗo o kono gofo ene wayi ene sikka ko kañum funtata goɗɗo e goɗɗo fof no wayi gofo ene sikka ko kañum woni e jiimandi dow goɗɗo o mbete aɗa wawi artande ne ɗum guddiren ɗum yewtere nde wayno comme no annama sifade hannde nde yimɓe nganndi foddeji mumen e hakkeji mumen moni kala hannde annda ko waɗɗi ɗum kono ƴewto hoore mum eto baŋnge gollal ngal woni e waɗde ngal mbete a jeeyaka e ɓeeɗo ɓe jogorɗa sifade heen gooto ɗum noon mawɗo Malal bisimilla ceerno avocat Fouta jooni kalne kam to avocat no wiyetee pulaar avocat Fouta wallahi ne waawi tammode jeya maɓɓe wallahi ne woodi ne waawi tammode jeya heen ayi hannde aduna men hannde o ɓe mbima eɗen keewi nande wonde so golle njuuti ɓooyi ko Allah wela kono goonga ne jeya heen eyi kono min mboɗo ɓeyda heen konngol gootol ko Allah wela goonga ne jeya heen kono kadi alaa e sago wooda jaɓɗo moneede en jiɗii ɓoydude woto jaɓɓe moneede sabu mbaaɗen gonɗen koye aduna hee aduna ko noon sifori eɗen nana ɓe mbiya wonde les états non pas d'amis non que des intérêts woni leyɗeele ɗe ngalaa sehilaaɓe jogii ko intérêt so a naati tan ndeer politique o mi yiɗaano haalde heen kono a yinaani mi tooñi on seeɗa mbi mbaɗon ngonaa fedde politique de te tawnoo mboɗo heewi toon yimɓe wiyatnooɓe Macky Sall way mbi Macky Sall noon wonaa président halkoɓe ko président Sénégal no Obama woniraani président ɓaleeɓe woniri président Amérique ni ɗum yimɓe ɓe fof ceerno ɗum kadi wonaa gootum eeyi donc Macky daranaaki halkoɓe reewe daranii ko Sénégal ɗum noon so tawii halkoɓe Sénégal ma keɓ ko jiɗi ko kono min gonɗo gaa e Mauritanie o alaa ko keɓani men sabu wonaa président eeyi ɗon ne moƴƴi yimɓe kadi paama ɗen geɗe ɗum ko hakkullaahi mon no mbiɗaa ni effectivement aduna o hannde woni heen ko fuunteteeɓe e fuuntooɓe ene heen ni taw puunteteeɗo kañum sikkata woni koye fuuntude puuntoowo o sikka woni koye fuunteede eeyi kono noon alaa e sago tan wooda gooto fof wooda ko ɗacci so tawii gooto fof woodani ko ɗacci tan en mbaawa yahde eeyi mi jaɓa funteede woni sahaaji mbele mi waawa funtude baŋnge goɗɗo eeyi ko noon wonniiɗo konngol gootol mi naniingol hay e wolof wonde mo jaɓaani wonde almuuɗo jogoraani wonde ceerno e konngol gootol faraysi wii ɗoon ko celui qui ne sait pas obéir ne sera jamais commandé kala mo jaɓataa ɗowtaade jogoraani ɗowteede ayde firti ko mo jaɓaani funteede jogoraani waawoyde funtude par ce que eko punteeɗaa ko so tawii ko a jom hakkille tan e ndeer ko punteeɗaa ko heen dañataa ganndal e pinal anne no puntiroyɗaa goɗɗo heddo ko so a naati e nokku tan alaa sago nganndaa holko naatnumaa toon an jogoɗaa par ce que neɗɗo fof jogii faandaare muɗum mbele naatnumaa toon ko janngude ngonmi koye janngude golle ɗee wadde kala ko ngolliimi won ñaamoowo ɗum min mi ñaamataa heen haajam alaa heen nde wonnoo min haajam o ko yimmi waaw eyi ɗum ɓeenne ngoodi ewa neɗɗo naata e nokku kadi taw naatiri heen ko yidde dañde mi naati heen mboɗii dañde so tawii hawre mo liggantoomi walla mo liggotoomi o kañumne kono amnii wayi yidde dañde ɗum woni ko keewɗen wiide joomum ne ɓooyde
kono hojom joomum yo laawol muɗum nde tawno hay goto jaɓata funtede alaa sago ɗum woode e aduna he ko noon kadi wayi alaa ko mbawɗen heen woodat funtuɓe tan wooda funtaɓe heddi noon kala ɗo puntuɗa noon taw noon ko dañƴa ɗon ka annda par ce que a dañii ɗon muñal a dañii ɗon pinal a dañii ɗon anndude yimɓe no mbayi a dañii ɗon ne waɗi anndude ene waɗi funtooɓe ene waɗi kadi wujjooɓe ene waɗi ko nanndi heen aan noon faandaare ma ko yo anndu ngannda donc ko anndude nde wonaa anndude tan ganndal ngal wonaa anndude tan no liggortee wonaa tan anndude binde walla ko nanndi heen alaa ko anndude kadi holno aduna o sifori ko ɗum waɗi mi arta seeɗa ko ɗum waɗi ay jannginooɓe jooni jannginooɓe duɗe tokoose walla jannginooɓe duɗe mawɗe bo siki jannginooɓe nan ɗo e ndeer dingiral men ngal e jamma Belaa jannginoowo jooni ɓe mbiima ko so tawii naatii e duɗal jannginii haa gasnii alaa ko janngee almuɓe ɓee firti on wonaa jannginoowo moƴƴo paami ɗon de firti kala ɗo naatɗaa tan aan naatir toon jangde eddi noon saaji no funteede saaji kadi waawi funtude ɗum bo e woodat tan min mbele ko heen jam walla mi alaa heen wallaahi ne waawi tammude heen ne waawi tammude jeya e funtooɓe ne waawi kadi tammude jeya e funtuteeɓe ɗum ko noon tan wayi kadi kala ɗo puntuɗaa anndu wonɗo punteeɗaa eeyi ɗum kadi ko noon tan wayi alaa sago jaɓen ɗum a funtee ɗo puntaa ɗo eeyi ɗum kadi ko noon aduna sifori eeyi ko noon kadi mbawatmi wurdude so ɗum alaa so gooto fof wi funtataake tan wayran kono no leñol min ngol wayni so gooto fof wi ardetaake so sen ndendaaki dental mine woodata par ce que dental so waɗi alaa sago waɗa keɗɗo yeeso enen fof sen cawndiri e mbeddaaji suray ɗi no mbayi faadde ni jaafoɗaa toon ngenndaa toon mi meeɗaya toon kono mi sikku tan par ce que mbeddaaji fuuta men fof noon mbeddo en par kon waɗaa jaaƴ so tawii neɗɗo naari en naati enen fof e mbedda en mbiyen hay goto min heetaa caggal gooto fof yeeseeɗo en cawndira en njewɗi e kejjataa ɗon ɗum ene alhaali o eeyi aduna ko noon sifori ɓe puntata ɓe punta eeyi kadi ne waawi so ɓooyi wahlitoo ɗum ko noon tan wayi e kala kadi keewɗo funteede kañum ɓuri waawde funtude so tawii fewntiima ɗum en jaɓat ɗum tan eeyi ko Allah faye meeɗen ko noon renndo wayi ko noon pinal wayi eeyi heddii noon funtooɓe ɓee kadi yo tinno yo puntir sees eeyi funteteeɓe ɓee kadi yo tinno woto njaawu pilñitaade sabu so pilñitii ma won ko perti goɗɗum ko wonaa ko waɗa ɗum jaahuɗe ɗe haalam kaane heewa sahaaji oto ɗumine heen oto saaɗe heen wonnani ɗaccen hakkille feewi noon Malal min nanii kadi min paami tigi rigi ko wiidema tan hol konngol ma ngol mbaynirtuɗaa e hol wasiya kadi mo jogiɗaa faade rennde ngoo wasata taw won ko jinnoɗaa min naamde ma taw hakkillaaji njejjirii ɗum noon amin jiɗi tan mbaɗaaɓe ɓeydol ma nde on sahaa kadi mbayndiraa e banndiraaɓe ɓee haa sahaa goɗɗo eeyi mataw ɓeɗon tan ko kewɗen wiide kon jokkee golle ande eɗen keewi jokkee golle ko joomum addaa ko jokkata golle o addaa ballal ɗum noon ko jokkee golle tan machallah waɗii fayida kadi bon ɗum kam ni haala hakke aade ni en gasnitta sabu aduna hannde o hakkeji nana jaɓɓi e bang yo bang leydi njaaɗa fof cikkaa maaro toon hakkeji ɓuri waawde yaɓɓeede eeyi do no haalataa ko daƴataa kono noon mataw en mbaddat heen tan en kaalat tan seɗen njewta tan yimɓe fof paami hawnaaki so paami so Allah jaɓii ma men ndarnii ɗum haa ɗum iwa eeyi so Allah jaɓii kono machallah namɗe kadi eɗi mbaɗi fayida mi weltiima e majji heddo toon ko mataw ko ñaagaade on yaafuya so tawii on ko ŋakki heen to baŋnge famamuya to so ko ŋakki heen to baŋnge kelmeedi to surtout ɗum kadi ne waɗa caɗeele sahaaji nde wonnoo han kadi nde wonnoo en tuubakooɓe naati e men no feewi kadi woni kelmeeje ko kamɓe ngaddani en kamɓe kolli en hay sinno ne wonnoo e men ni ko wonnoo e men ko wayi hon noon kono woni kelme kam kamɓe ngaddi te kuutoriɗen ɗum sen mbiɗe mbattu e pulaar tan ni en no weɓata ko ɗum waɗi caɗeele mbaɗa ñaagi yaafuya e famamuya ka so tawii ko ŋakki heen kono haa jooni mbo sikki yewtere nde ene jokka so tawii on jogiiɗe kone ɓeydo ne waawi ɓeydude so tawii kadi won jogiiɗe kone naamdoo ne waawi naamdaade ko nganndumi heen fof so Allah jaɓii mi jaaboo mboɗo heewi kadi so mi arii e winndande no mbiiɗaa ni e heblooji mbaɗatmi ɗi mboɗo heewi wagginde joomumen sakket huunde wootere wiya ɗumen noon min ko kaalmi ko ganndal am so tawii on njiyii goɗɗo kaalɗo ko lundi ko kaalmi ko woto njeddondir e muɗum ene waawi taw kañum ɓuriimi heen ganndal
ɗum noon mballe ñaagoɗe tan yo ɓeyda noon ɓuri moƴƴude neɗɗo fof kadi ko noon foti waade ko ngannduɗaa ko fof so a yiɓɓuɗoma ganndal tan tinno hettomo wata ko dañƴa heen no foti fof goppen jeddodiral goppen poɗodiral jaɓen ardeede so tawi en ngoni e ndeer fedde ɗum kadi ko caɗeele par ce que pelle men keeɗum hi bonnu ɗumen on mo jiiri dannoomi o wi leñol ma wona ɓalal nde tiiɗe won ko woni wonde ɓalal brique sakko brique fawo kono so hay brique gooto wi sakkotako ma fawo dow tan firti ko ɓalal darotako par ce que so tawi ɓalal daro ma brique sakko brique fawo wona eyyi ɗum noon wadde alay saago jaɓen ɗum yo brique aji cakko brique aji pawo ko nden ɓalal ngal tiiɗata enen fof jiyen nafoore muɗum no yo Allah wallu en yo Allah wallu en e ɓerɗe laaɓɗe Allah walla en kadi e jokkere enɗam Allah walla en e dente ɗe mbatten ɗe kadi ɗe ñiiɓa jaɓen kadi funteede sahaaji enenne kadi puntiren seesa sahaaji wona eyi yo Allah wallu en kadi ha hakkeji aade korme banque banque kala ɗo mbawɗen yaade weeɓani noon kono mbadden heen tan Allah jarama kadi on jarama noon mi nani naane goto ne haala dol jamma dingiral jamma Belaa duwi heen yo Allah yurmoya fof puɗɗude ngal o eyi minne mi yanta heen ko mbiya yo Allah yurmoya fof ma adama aljanna kanko e maaɓe juuɗe fof eyyi ko ɗum ɗo noon woni gollonade leñol jaaha goppa yimɓe naftorone kalta haala ma ɗum ɗo goto men fof ne foti daranade ɗum kala e men gonɗo ɗo e gonɗo banggue goɗɗo yo tinno yo daro waɗa hono ɗum beele no yaari joni haala makko ne haale caggal makko ni beele enenne so tawi en jeehi haala men ne haale caggal meɗen tawa kadi ko haala moƴƴa yo Allah wallu en ɗum on jarama en jetti en jarni mawɗo Malal Sammba Gise mo ganduɗa ko hebliyanke men ko jayniyanke men kadi ko jangguinowo dowrowo mo ganduɗa kadi ko windiyanke ko wittiyanke kadi ko mogiyanke en jettimo nde wawi woppude haajuji makko e hammuji makko e rokkude en e tuumaji ɗi o joguinoɗi feccude men gandal e humpito bandiraɓe Dadiaba on calminama e lawol gongol on jafnama on ñaganama kadi Allah moƴƴere so wonko tataɗo eɗen gandi ko enen goni ɓe timmani kono wonno yidde men e fandare men ko timminde e fewninde e yuɓɓinde neɗɗo noon timmani ɗum noon on ñagama yafuya no kewɗen wiide ni eɗen jetta eɗen jarno haralleɓe men Mamoudou Der ene wonde Idriss Saw e dendagal terɗe Dadiaba kala ko yettude koɗo men e jarnademo e ñaganademo Allah e judde balɗe moƴƴude bantade ɗum noon ko haalaɗo ko yo Allah hokke en naftorade jaam to jaam ga jaam ɗo hakkude o yo Allah waɗan en jaam ɗum noon ha saaha goɗɗo e yewtere wonde e toɓɓere wonde on jarama Dingiral Dadiaba